Assalamu alaikum musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV tewteɓe nder e bowaleɗi kala gote moon ɗo wawi wonde no wawi wonirde min calmini min juurima aɗa bila adi salade aɗa ɓuuri firtude aadi yiya kon aadi ganduɗa ko Pindi TV humtide ɗum e yeɓiyankoɓe mum adda ndeɓe sifa kelle gadane jaydeji leydi Sénégal kala e subaka no gowiri noon hebde hande e bawɗe Allah en garti tigui ganduɗa ko ɗowande on roɓindu jaydeji alarba sappo e jeegom lewru juin hitande 2021 ene wayno de ha joni jaynenkoɓe leydi Sénégal ɓe garti ha joni nguɗon jillu hooreji lendi e banggue rewo leydi Sénégal walla mbiyen dans le nord hakkude ganduɗa ko région de Saint-Louis kam e région de Matam e o saaha mo kaldaten omo tawe nder diwan mo Matam nguɗon jillu Patam Lamiw hooreji lendi président Macky Sall jayne leydi Sénégal garti hen no hannirta ni gudditiren jayde le soleil gendirde arti e ganduɗa ko nguɗon jillu président Macky Sall e nder reedu Matam walla mbiyen e nder reedu Fouta ene wayno ɓe garti oɗon conseil présidentiel mo yuɓɓini hanki to Matam engagement ji walla mbiyen pellite ɗe ganduɗa kay ko hoore lendi digganimo ɗum ɓesgu Matam kono kay oɗon bilan koɓe tongi tigui tuggude hitande ujunnaji ɗi sappo e tati manam 2013 faade ganduɗa ko ñallagal hande ene wayno de ko 200% tigui woni ko keeɓi hen jencude ɗum noon ko ɓe mbi ko satisfaisant ɗum noon ko hunde yondeɓe no fewi caggal ɗum noon ɓe garti ganduɗa ko ɗeɗon koppareje ɗe ganduɗa hoore lendi ganduɗa ene anni tigui wadde ɗum to nder diwan mo Matam gam kay financement e dawal hitande ujunnaji ɗiɗi nogas 2020 2025 duuɓi joyyi kala ɗi ganduɗa ko ɗiɗon duuɓi joyyi ene wayno de ko temedde tati e capanɗe jeetati joyyi milliard koppareji men CFA woni ko hoore lendi anni wadde toon to région de Matam o arti tigui ha joni e aménagement ɗiɗon hectare uji ɗi ganduɗa kay koto ɓesgu Matam wawi remde no hannirta ni caggal yettadeɓe ujunnaji jeeɗiɗi pawɗi temedde joyyi hectare hande haaɓe jaari sappo e tati ujunere pawɗi temedde joyyi hectare taw kay koye nder duuɓi jeetati foof de ganduɗa koɓe garti e no yajirta ni wonde kayya ɗon walla mbiyen diwan mo Matam ko leydi mum ene remo no hannirta ni kono kay ko wuurɓe ndema no hannirta ni ɓe garti haali recrutement faaɓe kala ganduɗa ko on emploi des zones mo hoore lendi haalanno eɓɓore 6560 emploi oɗon tigui ene wayno de nder région de Matam maɓe keɓa kene tolno temedde jeenayyi pawɗi capanɗe tati e joyyi taw kay ko sukaɓe foof ma keɓa golle no hannirta ni woni ko tawete nder jayde guendirde ha joni ngun jillu hoore lendi ne jokki jaɓanten ko jayde Madiambal Diagne nde le quotidien ɓe mbi ko Matam tournée économique Macky mise les local ene wayno de e nder nguɗon jillu faggudu ndu hoore lendi waɗi e nder diwan mo Matam omo somori hen tigui ganduɗa ko oɗon campagne yaade ɗiɗon sumgoji local ene wayno ɓe garti ala haali ɗiɗon 450 milliards ɗi ganduɗa ko investissement mo hoore lendi waɗi tuggude hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho yaɓanma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ko noon tigui ɓeɗo jeyden koɓe kalir ɗum ɓe rétablissement des salaires des chefs de village ɓeɗon ardiɓe guure ganduɗa kay yiya ko jooɗiɗiɓe e nder ɗeɗon guure woni chef de village en ɗiɗon salaire uji mumen walla mbiyen ɗiɗon jencude ni kewno hebde kala e lewru ma kebto ɗum wini ko hoore lendi kanko tigui ƴettingal ɗon pellital kala e nde lewru maayi goto e mabɓe kala ɓeɗon chef de village en mabɓe kebba ujunnaji e sappo e nder région de Matam goto e mabɓe kala ɗo wawi wonirde projet chemin de fer Mayacine Camara arti ha joni oɗon rayi ɗum ne tawe e nder ndeɗo jayde le quotidien de Madiambal Diagne ko ma ɗum ko kayya e nder hello mabɓe ɗewo ɓe garti ha joni ganduɗa kayya koye déclenchement de bande filao ene wayno noon forum civil rigui jertini hoore lendi Macky Sall karen tawi e nder hello mabɓe newo kamɓe jeynenkoɓe Madiambal Diagne ɓe garti ha joni e ƴellirgol cogguli tebbuli ɗo e nder Dakaru goto mo ganduɗa kay ko chercheur ISRA ene wayno de o joofi ko Covid-19 woni sababu tigui cogguli ɗi ɓeydi no hannirta ni sawdi jayde ndeɗo le quotidien hello mabɓe jeetato ma taw hen kaɗon haala jaɓanen vox populi ɓe gatti ha joni ganduɗa koye nguɗon jillu hoore lendi Macky Sall kono kay e oɗon galla duppaɗo ɗum nde waɗi koto dulmaji e wiide mabɓe ko sukaɓe ɓe beltaki hollide mécontentement mumen hollide tigui ganduɗa ko mettere mumen faade hoore lendi Macky Sall woni sababu jaynekoɓe vox populi wiide des frustrés de dulmaji mettre le feu à la maison paternelle de Macky Sall galle bamuno hooreji lendi ko toon tigui woni toɓe mbaɗi jeygol e kikiɗanki o tigui sawditi nde jayde hello mabɓe joeɓo kamɓe ganduɗa ko vox populi ma taw en amma ɗum ko kay ɓe gatti oɗon conseiller président l' état va injecté 450 milliards pellital ngal ɓe ƴetti ɗeɗo koppareje kala wadde ɗum investir nde région de Matam gam ma jibinanɓe hunde ala haali noon université Doulal Diaby ha tirki darne ɗum to région de Matam institut supérieur d' enseignement
les hôpitaux niveau 2 ganduɗa kay ɓe gartenno hannirta ni e ngol ɗon laawol dane maayo ene wayno fof hoore lendi arti hen e nder nguɗon batu conseil présidentiel ngo yuɓɓine hankiya caggal kan e ndeɗo jeyde vox populi eɗen coyno e nder hella mabɓe tataɓo natal Ismaïla Madior Fall ene wayno dow suuti kongi koye alhaali démocratie eɗo e nder leydi Sénégal uddi ndeɗo jeyde ma fam tigui ko oɗon gonnoɗo jagorɗo e ganduɗa koye laamu Macky Sall holko de o haali démocratie woni potal jayde lassa ha joni kañum de ganduɗa ko yillima e nder Fouta Coumbarou Mama e wiide on tourné président e nder reedu Fouta ko compte mais compte d'une visite ɓe garti ha joni ganduɗa koye oɗon galle dupaɗo ɓe mbi ko hol sababu ɓeɗon sukaɓe ɓe ndulmaji e mbaɗi jeygol e nder oɗon galle hooreje leydi to ganduɗa ko ndulumaji hoore leydi noon arti ha joni ganduɗa ko ɗeɗon koppareji ɗe ganduɗa ko fodini walla mbiyanna deganima ɓen ɓe ganduɗa ko chef de village en kala lewru goto e mabɓe kala ma heppa ujunaje sappo ɓe mbi ko Matam va bénéficier d'un recrutement spécial de 935 jeunes sukaɓe noon kinen tolno e temedde jeenayyi capanɗe tato e joyo foof de ma kebba golle no hannirta ni e nder ngo hello jeeɗiɗo jayde lassa mataw hen natala birno Derneville o jeeya koye coalition jodna ene wayno de ko konngel suuti fade hoore ni Macky Sall o wi ko Macky Sall yo heɓo gam ummade jappere laamu leydi Sénégal ko adi hitande 2024 ɗin ko kongi makko ɓe gatti ha joni oɗon tourné mo ganduɗa hoore leydi waɗi ɗum e banggue rewo leydi Sénégal to diwan mo Podor on debbo jagorɗo gueɗe e ganduɗa ko caggal leydi ministre des affaires étrangères hono Aissata Tall Sall jaɓɓima pattam lami walla hoore leydi Macky Sall woni sababu jeynenkoɓe laasa wiide maître Aissata Tall Sall déroule le tapis rouge au président Macky Sall jaɓaɗen jayde les échos ɓe mbi ko Macky gat les Matamois ene wayno di ganduɗa ko yogue ganduɗa ko sohlaji ɓesgu Fouta walla ɓesgu diwan mo Matam hoore lendi ariya kam kay ñawdude ɗum e ganduɗa ko on conseil présidentiel mo waɗi conseil de ministre ma yuɓɓine e ñalawma hannde o ɓe mbi ko Macky gat les Matamois université e aéroport moderne foof de ma waɗe nder oɗon diwan mo Matam wini ko hoore lendi horti ha joni ganduɗa koye ɗeɗon koppareje fodani chef de village en caggal kan ɗo tigui guddirten jillu hoore lendiya e nder hello jooɓo nde vox populi ɓe garti ɗiɗon armaji ɓe ganduɗa ko joguirde walla mbiyana kutorde taw kay ko fettillaji to diwan mo Casamance Kédougou holno tigui noɓe mbaɗata haaɓe keeɓa ɗiɗon armaji ɓe mbi ko économie criminelle sawditi ndeɗo jeynema taw hen diwan mo Casamance wonde de on trafic d' arme jokkuɗo toon réseau ji ganduɗa kay ko mantiɗi darna toon gam kay yeydeɓe armaji e nder hello neɓo nde jeynema taw en natal kilifa mo yana mara ene wayno caggal nde o jaggano to Kaolack sanga tigui neɓe mbaɗata seppo nde wollitata ɓen liggotoɓe Sénélec ko nden ndew fawno jungo o hollitiya o waɗama auditionné o loskama tigui taw juɗɗe ne ceena taw kay wala bo ngo ganduɗa kay ne fokkitiya foof de ko laamu leydi Sénégal waɗima noon e wiide makko ɗum ne tawi nder hello neɓo nde jayde les échos jaɓaɗen jayde l'observateur ɓe mi Macky l'effort de guerre le programme régional de 400 milliards ha joni de oɗon tournée économique jeynen koɓe Futurs Médias ɓe ne ndewini ɗum no hannirta ni gam kay artirde walla mbiyanna andinde ɗeɗon gueɗe walla mbiyanna ɗen pellet e ganduɗa ko hoore lendi ƴetti ɗum e nder diwan mo Matam udinde jayde Youssouma Jigéen hello mabɓe jeeɗinoma taw ɗumen hen caggal ɗum ɓe garti ganduɗa ko yo layru wonno to Malika au nouveau corps échoué sur la place goɗɗo tigui caggal ɓe to yitede hankiya goɗɗo kay yitama ko cuulel noon guel duuɓi sappo e jeegom poɗoɗo tigui wadde BFM nder nde hitande 2021 kono kay mataw de ko ɗo Allah hanniya ko natal makko tigui on suka woni ko tawete nder hello jettaɗo nde jayde caggal kan ɓe garti e maître Babou la touchante métamorphose ene wayno oɗon gorko caggal tigui darade e yesso loskoɓe walla mbiyana tumde oɗon substituant procureur mo Diourbel suude konngui ɗi ganduɗa ko cantodirde fadde Serigne Touba caggal haala makko wasde jaɓede ha joni de maître Babou ni jokki haala uddide jayde Futurs Médias nde hello mabɓe jooɓo mataw hen konngui oɗon gorko caggal kan jeynenkoɓe enquête gaari koye losko ngo gaɗi min ganduɗa ko marché public l'abri fin des milliards ha joni de ganduɗa ko retard et livraison de défaut d' exécution hakkude Ecotra et Jean Lefebvre ɗum de woni ko tawete nder ndeɗo jayde oɗo subaka ɓe gartene losko yañgo no fewi ka ɗon noon ene tawe nder hello mabɓe neeɓo ha joyɓe kamɓe jeynenkoɓe enquête ɓe garti ha joni ganduɗa kay ko indemnisation mensuelle des chefs de village Macky Sall suuti konngui fade ɓe noon kono kay e wasde rewde ɗeɗon pele ganduɗa ko maître Abdoulaye Wade sawni sababu jeynenkoɓe enquête wiide Macky sur les pas de Wade ko ɗon tigui hoore lendi wonno kono kay sakkiti tigui ko dartinde ɗum saabu wattinaki dartani no fewi ha gudditen jayde libération
ɓe ngari ha joni ganduɗa koye nguɗon jillu e wiide mabɓe de on directeur général mo ARTP Abdoul Doudou Ly waɗi réussir pari mum e jaɓɓade hoore linni Macky Sall kono kay e on pose première pierre de ganduɗa ko futur centre national de contrôle des fréquences taw tigui watte ko to diwan mo Matam on yuɓɓinama no hannirta ni to ɗum tawditi ndeɗo jeyde hela moɓe nayimo ma taw ɗumen nan caggal kana jeyniyankoɓe libération gatti ha joni e wargo on suka debbo ganduɗa ko yiya ko baranoɗo to filawoji ɗi ganduɗa ko nder filawoji ene wayno nde wiyete ko Dieynaba Traoré ha joni de hon ko hesɗi ganduɗa ko yiye mayde makko ɓen ɗiɗo jagganoɓe fa junggo ala haali ganduɗa ko losko walla mbiyana enquête kañumen kala goppitama e on téléphone makko o baɗanoɗo borne ha joni haala kaɗon en tawi nder ndeɗo jeyde udditta hela maɓe tataɓo ma taw ɗumen hen kamɓe ɓen jeyniyankoɓe libération jaɓanen jeyde coftal ɓalnde nde kewɗen uddirde kala yiya subaka ɓen jeyniyankoɓe noon garti ha joni potitel Allemagne France ngal potitel waɗi ko hanki ene wayno de équipe mo France heeɓi fartange loggude on biya tugude ganduɗa ko première mi-temps taw kay ko contre camp on défenseur mo Allemagne biteɗo Mats Hummels ko kañum tigui waɗi défié oɗon ballon naati tigui e nder oɗon camp Allemagne e oɗon ngal ɗon potitel heeɓi fartange wonde l'homme de match ko on 6 mo les bleu wiyete ko Paul Pogba ko kanko tigui diye heeɓi fartange ganduɗa tigui ko ardade walla mbiyanno ko suɓede l'homme du match ɓe garti ha joni ganduɗa ko tugude 2006 fade 2021 baroɗe ɗe leydi men Sénégal walla mbiyanna waɗama aligné temedere capanɗe jeegom e jeeɗiɗi taw koy ko baroji Aliou Cissé record man avec 80 joueurs utilisés en 6 ans e nder duuɓi jeegom Aliou Cissé waɗi convoqué capanɗe jeetati joueurs e nder équipe nationale mo Sénégal ko losko yani ko woni ko mbaɗi hen kamɓe jaynakoɓe stade mataw helle mabɓe jeegamo homa ɗum ko kay mataw hen natal gorko mo ganno e Diourbel wiyete ko Kalidou Koulibaly ou que je n'aime pas parler de mon futur o yiɗa haalde ganduɗa koko faye arde nder carrière makko footballistique woni de ko suutiya nder hello jeegomo ndeɗo jayde stade ene tawi nder hello mabɓe jeegomo ko mercato woni ko Kalidou Koulibaly yiɗa haalde ɗoɗo saaha musidɓe tedduɓe ɗum de wonno ko sifa e kelle gadane jaydeji leydi Sénégal ko waɗi kay eɗen jaɓano ɗo fait divers jaɓanen tigui ganduɗa ko o Pindi TV yillinoymo oɗon ziar mo ganduɗa kewnoɗo wadde kala hitande ko ziar mo ganduɗa ko ɓesgu Cheikh Oumar Al Foutiyou radiallahu taala anhu ko ziar mo ganduɗa ko yiya ɓiɓɓe fulɓe kala ne tawtore ɗum saabu ko yiya ko barke kewɗo tigui kono ko duuji patam lamiji duutede Allah jaabo Allah jaabo kañumen tigui kewi duwede e ganduɗa kay ko oɗon ziara ceerno Baratal kewɗo wadde to Thiaroye yuɓɓinama e ndeɗo hitande no hannirta ni koye ko ñalawma heccanke tigui wonno en jahata to Thiaroye jeehenna ɗiɗon élément ji men noon ko gaddanno men to Thiaroye hol mujiba walla mbiyanna holno ngal ɗon dental joɗinno holno oɗon ziara wano e hitande hikka eyyi bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV hande eɗen ɗo henna e Jidda Thiaroye Kaw gam tawtorede ziyara ceerno men ceerno Baratal ko heewi hen waɗama ɗum noon en dokkanmo konngol kanko ceerno meɗen ceerno Baratal o wawa artande en e muujiba oɗo ñalawma hande ɗum noon ceerno men ceerno Baratal ko wonande yeeso ma ɗum ko caggal ni mi wiya assalamu aleykum eyyi ɗum noon Seydi Kébé min calmini min juurima min calminino hono mawɗo gardiɗo galle o hono Aboubacry Diop ina wayno ñalawma o ko ñalawmaji ɗiɗi wonno hanki en puɗɗimamo ko yawmul jumua puɗɗoriɗen mo ko wadde mo hadara wonno Tidiane yanke kala ko waɗe aduna ko wona wadde hadara jumua ina wayno kala ko waɗi ina manque mo e nder ñalawmaji ɗi foof Allah hokki en hanke en mbaɗi hadara mo ganduɗa hadara o ina jeeya e ardiɓe hadara o ceerno Ahmad Bamba Milor ina jeeya hen ceerno Baba Saïdou Ba mo ceerno Abou Kaolack ina jeeya hen ceerno Mody Hamidou mo ceerno Hamdou Rabbi Ndiathie ina jeeya hen hono ceerno Samba Ba mo ceerno Abdoul Ba to Hawre ɓeɗo foof e moƴƴuɓe woɗɓe ganduɗa gaari kawri e ñalawma o e almameɓe ko wayno Thiénabanaɓe ko way noon ko way noon ko way noon ina wayno caggal hadara o Cheikh Tidiane yewtama ɗo nde ɗum ɗon ɓenni nde kadi ina wayno ñalawma hande o nde dawɗen nde en dawri wadde hen kamilaji en dawri wadde hen salatu tasbih en dawri wadde hen adaduji pour ñaganade julɓe foof kono woto jejjiten ko hikka waɗi duuɓi jeenayyi ko ɗum fuɗɗa ko ɗum fuɗɗirano ko conférence kono en tawi conférence gartam mum hewani sibu yimɓeɓe ɓe keɗotako ɓe mbattata kaqillaji e kaalowo saka ko haalete ko tawɗen ala kulli haalin ko woni gonga ko tan mbaɗen ko nafata ko yimɓeɓe ko nafata ko yimɓe ko duwaw nde wonno nde duwaw so tawi woni no comcol yimɓe ɓe kooli hande to banggue duwaw
ɗum noon tawɗen ko ɗum woni ko nafata ko windere nde mbaɗanen ɗum windere nde beele goto fof ina naftoro hoore mum naftorade hoore mum ko duwanade hoore mum ina wayno ñalawma o hanki e hande fof e janggo so Allah haaji koye ɗum ɗo tan woni haaju meɗen ومن إلى جنابنا تعلق من الكبار رب والصغار في هذه الدار وتلك الدار ومن إلى الإسلام قد تقيد يا ربنا وحزب شيخ أحمد يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا آمين آمين بلا توقف يا منجز الوعد بلا تخلف بمن بهم هديت رب العالمين صل وسلم عليهم أجمعين ربي بعقد نظم الأنبياء الكرام صل وسلم عليهم والختام والآل والصحب أذى الجلال السابقين الحائز الكمال ما دام من يبكي لفرد ذنبه يقول راجيا بلطف ربه وصليا ربي على الرسول وأعظنا به عظيم السول صل على صورته بين الصور وروحه من بين أرواح البشر بنور الأنوار عليه صليا ربي صلاة ترتدي طول الزمن سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. konon tigi on jeeɓi yaɗi image uji patam lamiji ce ziara ceerno bratal ko to ene maji Pindi TV wono koye micro Abdoulaye Moussa Kébé ne sababu ganduɗa kaya koɓe keeɓi fartague tigui yettade ngal ɗon dental e tawtorede ɓen halifaɓe diine oɗon gala Cheikh Oumar Al Foutiyou en jettiɓe jarimi ɓen mbi yo Allah hokken tawede o saamu wuuri ya barke rasoulu sallallahu alayhi wa sallam musidɓe tedduɓe ko neydi woni ha joni gartata e alaari fait divers oɗon tourné économique mo président Macky Sall e oɗon galle makko ganduɗa ko duppaɗo toon dulmaji e wiide tigui ganduɗa ko o tawi aɗa yiiɗi wadde changer systéme il faut ko gona e nder oɗon systéme nden tigui mbawata changer oɗon systéme en jonnani hay seeɗa seeɗa ganduɗa ko ɓeɗon sukaɓe ko mbaɗi fade galle hoore lendiya seppude ne daguiya wodde tekke boɗeje en tagui hollirde mettere mum ene daguiya kono deye yo wone sarɗiji yo won ganduɗa kay yo won to fawa yo wone dalillaji kono kay wone gueɗe nananede ɗum wiyede ɗum waɗi en tant que jontaɗo e nder rendo wona hunde nde ganduɗa nde jonne mi sikku kadi ɓesgu Fouta kala yo nan ɗum noon sikki ala seppude hollude hoore lendi on beltaki e gueɗe baɗe noon ɗum fof on kokkama coppal ngal ɗon on fof on kokkama ɗiɗon dalillaji haɓɓude tekke boɗeyi saabu sa daari hoore lendi kanko hoore makko faami ɗum holto oto makko dari o wi ɓeɗon yo gaddu tekke mabɓe tekke mumen boɗeje o heeɓi tekke boɗeje o heeɗi ɗumen kañumen kaali kanko no ɓamti sawtol makko o haali wadde mbiyanna ko président parɗo heeɗade ɓesgu Sénégal fof ko président mo ganduɗa ene paari joddade ɓesgu Sénégal fof yewtude mum ala complication ala gueɗe baɗe noon kono ɗum ɗo kam en ganduɗa ko jonnani ɗum noon séparationnel no tubaɓe ke wiide sa yiiɗi change systéme il faut gona e nder oɗon systéme kono wonani e nder systéme jiiɗa change ɗon systéme mi sikku ganduɗa ko gueɗe ɗe ganduɗa wawa yarude yesso kono kay wawa waylude hay gueɗe ni ko fitinaji ɓeydata leydi ni ko ayibaji ganduɗa koye nder men saabu ko min woni an woni min wadde partisan ji président Macky Sall woodi hay sa wona partisan walla hay so woodi doléance uji ɗi kaɓerɗa wat feere président yi doléance uji taw kay koye tumaji doyi taw kay koye mbaddi yondi image joɗo kono wadde saccagé galle président ko hunde nden jonnani ganduɗa ko en ñaguima ɓesgu ngu kala nde haqqillaji gartete mon foof wawa miijade ko ganduɗa ne waɗa développé leydi kono kay wona wadde saccagé wona duppude wona werodiral kaye wona ƴukkodiral e gueɗe baɗe noon président Macky Sall omo yiiya Sénégal eji foof kadi ganduɗa wonde président ko ni tigui wawi waade kono kay ɓesgu Fouta sa ƴeewi ganduɗa ko réalisation ngaji ɗi ganduɗa o haali ɗum e hanke e conseil présidentiel e inauguration ngaji e ganduɗa ko pose première pierre foti yonden saabu tigui neɗɗo wawa weltinde yimɓe foof ɓe mbima ko le pire échec c'est essayer de satisfaire tout le monde neɗɗo wawa weltinde yimɓe foof saabu hay sa daari Allah subahanahu wa taala wona enen foof rokkiɗi wonɓe rokki ha heewi enen ñalla ñamde yarde wonɓe ganduɗa ko ngala ko ñaami ngala ko jaari wadde mbiyen Allah tagui fondani président kokkemo dawal kokkemo kadi coppal nde ganduɗa ko wawa tigui artande en ɓesgu Sénégal oɗon mbiyen enen mbaɗa profité oɗo tourné économique tan wonde hunde kala mo waɗane en ala woodi ko yiiye woodi kadi ganduɗa ko waɗi gestu inchallahu rabbi maw artu o darta ɗum gam kay gollanade ɓesgu Fouta saabu tigui ko hunde nde ɓooyi haalde ganduɗa kay ko hunde nde ganduɗa kay maw ɓeydotede sembinde wadde mbiyanna ɓesgu Fouta hono gueɗe ni baaɗe ni woto mbattu wona image men en jeeya ɗum noon plus jamais ça ko noon tigui mbaɗon wideɓe arno tigui ɗo wonde on ganduɗa kono winde jayneji on ko Moussa Niang so woodi ko ngakken paami ko yamma so woodi komin telɓini hen paami neɗɗo timmani kono so woodi ko weeli hen yuɓɓi hen ko ɗum tigui wonno Moujibo ɗum tigui wonno fartague o ɗum tigui woni komin ñagono jomiraɗo subahanahu wa taala to caméra to wonno toon ko Amadou Touré wondude ndey Fatouma Saliya musidɓe tedduɓe yo Allah hokken yiide subaka Allah jarama on jarama